Bawral jeewo e lembel weeɓaani miñiraaki lam nde ngarɗaa nde an anndaaki kono ɓeeɗiɗo ko yeru e nawli ay o mo jeetaa ko o woni safaara makko muunaaji woni o woni warga almadinatu ay o mo jeetaa ene itta tampere ene artira hakkille muunaaji yeewe ko jooni wonata tawi ko joom galle ina finni ina duuda ina yani dowo ko jiiɓaare wonno haa nde warga almadinatu yotti jam dañaama Pino subuh suba, mereka komentar ada ay, ada sekarang. Almadinah tuh, keluarga Almadinah tuh. Omalah, tuh mobil, tuh monde cala. warga almadinatu ko warga welko hoyko jawran ko tampere no feewi ko warga arani ko onon bandiraɓe e ballal dalwar eco onon grossiste en demi grossiste ha e détaillant jokkodire e service commercial o e 33 867 22 51 walla 76 141 25 35 adresse Dakar Plateau rue 15 Rafenel. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV bisimilla moni roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka aljuma hande ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo goto fo salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jijjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof ha oɗon boros wawa hollude en caggal kono kadi Amadou Moussa musibbaji ƴewtindaɗi ɗo ɗi wargoli ɗi heewi e ko way non kum ɗon fof holla en caggal bani mon debbo Aissata Ndiaye bonom gorko Amadou Moussa bisimilla ma bani ba debbo pullo salminama a salmitama no feewi oɗo aljuma hande moƴƴo malaɗo mo ñagotoɗen dendagal julɓe windere nde ɓe tawtorte aljumaji limtinɗi wondude Jame Kisal e nden ko eno mbiɗa ni nde ñagude ko ñagude wonde fayida ɗen ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗe nde yaltinta fitinaji ɗi e nder windere nde e nder Afrique e nder Sénégal kono kadi e nder leyɗele men ha e galleji men saabu eɗen gandi oɗo saaha hande gonaɗo ko saaha kamniɗo saaha musɗo mettuɗo mo ganduɗa ene hulɓini no feewi sikkela Aissata ko salminde bandiraɓeɓe yettudeɓe jarudeɓe hono no kala subaka wideɓe bisimilla mabɓe kono kadi wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande ne jeeya ko ɓuuri tengtude kabaruji men ne wayno walla mbiyen e roɓido jayndeji ne wayno koko yewti ko e gueɗe dawrugol ina tawe hen caggal dialogue politique woni kaldigal gendi kam e dawrugol ina tawe hen konnguli kewɗi kadi ɗi ganduɗaɗi ko sifaji goɗɗi guila e rafi coronavirus kono kadi e juɓɓingol maggal de Touba édition 2020 noon tigui jayde enquête hande ko loski nden ɗon jaydi ina wayno ari ko yewti ko e kaldigal to banggue opposition kam e ganduɗa ko woni lo woni pouvoir o tigui manam ko wiyete dialogue politique ɓe koliti wonde caggal ɗin ɗon haalullaji kewɗi yewtere nde ganduɗa nde yañade e fannu o ɓe koliti wonde o saaha hande de gam cuɓogol gardiɗo o lundiɓe leydi Sénégal oɗo saaha hande ne wayno hoorejo Macky Sall ɗum ɗon wontani ɗum hono longuiri wulde moɗotako kono kadi wukkittako eɓe cifo noon holko jeeyi sababu ɓe mbiri noon kamɓe jayde enquête ɓe koliti wonde de ko opposition woni lundiɓe ganduɗa nodirte ko noon aligné kañumen koliti wonde mbawa suɓade omo ganduɗa ko gardotoɗo hono lundiɓe kono kadi so tawi koto banggue majorité woni wonduɓe hoorejo leydi ndi ɓen koliti wonde kañumen cuuɓi tan ko cukkuɗo e sumgoji woni garɗo deuxiéme yi tan ujunaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni ɗin sumgoji ɗi ganduɗa ɗi ɓennin ɗo tawi hoorejo Macky Sall kam ardino Idriss Seck wonno caggal e nder hen noon ɓe koliti wonde wadde ala poɗɗo suɓade oɗo saaha hande caggal nde ɓen ɗon caali suɓade so wona kanko hoorejo Macky Sall jayde l'observateur nden ɗon koye on fannu arti nde wi tan koye on ɗon dialogue national oɗo saaha hande de ene wayno ko miijoji luggi goni hande e sortude hoorejo e nder hoorejo kanko mawɗo leydi ndi e hoore makko tigui ɓe koliti wonde noon ko ɓuuri ko hawdeɓe kay ko deƴƴere tolniɓe e président ji jeeɗiɗi woni tan président ji commission on ɗon ngal ɗon kaldigal ɗum ɗon noon ɓe koliti wonde de deƴƴere nde ina hayɓe no fewi kono ɗum ko noon hakkillaji kala
joopi hande ko holtan gonowo mawɗo lundiɓe leydi meɗen Sénégal ɗum je sababu noon ɓe koliti wonde woni ɗon ko hakkude hoolare kono kadi e kulol ko ganduɗa ko hande ina joopi dendagal cuɓugol on ɗon poɗɗo wonde gardiɗo lundiɓe ɗo e leydi meɗen Sénégal jayde la squad nden ɗon jayde ha hande ni tawi ko yuti ko e ngal ɗon kaldigal gendi kono kadi e cuɓugol gardotoɗo hono mawɗo lundiɓe ɗo e leydi meɗen Sénégal ɓe koliti wonde de foof e wade noon e ɗin ɗon konguɗi horeje leydi ndi Macky Sall alay saago tan de o suɓo on ɗon gonowo hono mawɗo lundiɓe ɗum jeeyi sababu noon jayde waɗi ko natal makko omo suumi juuɗe e hunoko gam hollirde ko miijo luggo holmo fotata suɓade e oɗo saaha goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko alhaali e jeeyi leydi kamɓe podiral muɗum ɓe koliti wonde e jeeyi leydi de oɗo saaha hande wonti hunde ganduɗa nde ko podiral mawgal kono kadi e funti e nder leydi meɗen Sénégal ala foof ɗo laabi jiiya so laabi jiiyama ene gacca e on tuma noon jomumen tan hutortoɓe onon fannuɓe kañumen e mbiya tan kene ponno on ɗon jeeyi ene mbatta jeemumen e on tuma battinto ko yeyde ɗum jeeyi sababu noon jayde arti en hello yañgo e nder page mabɓe 8 nde jayde witende e las quotidien jayde quotidien le quotidien nden ɗon wayli sawru mbaggu kamne hoore muɗum ari ko e sumgoji local woni artotoɓe guuri ko noddirte hono mairie ɓe koliti wonde noon ko Ali Ngouille Ndiaye o saha hande de wutti walla mbiyen tigui oɗo saha hande o woni koye jopade ko fati e banggue dirtingol ɗin ɗon sumgoji so wiide makko noon kanko on ɗon jagorɗo tambiɗo kisal kam e nden ka leydi ndi o holiti wonde foof de fawi koko yewti ko e o dit on ɗon fichier électoral kono ne kadi ko yewti ko kono dirte hono processus électoral ko ganduɗa ko woni eɓe goni tan e yurnitade ɗum so tawi ɗum ɗon heeɓima law e on tuma dat biyaɗo ma kay ɗum ɗon yuɓɓine so tawi noon woodi no wayi faya koye dirtinede ɗin ɗon sumgoji vox populi nden ɗon jayde kañum ne ari ko yewti ha joni e konguɗe Ali Ngouille Ndiaye kono koye fannu goɗɗo ene waɗa malla waɗata ngal maggal de Touba édition 2020 e wiide makko noon kanko Ali Ngouille Ndiaye ene wayno foof tan de o watti ɗum e juuɗe mo ganduɗa ko khalife général des mouride hono Serigne Mountakha Mbacké so wiide makko noon wona kanko tigui ene wayno yuɓɓinata ngal ɗon maggal kono tan de ko on ɗon ceernajo foti haalde kono kadi o ƴetta mesuraji ɗi ganduɗa ɗi kay ko mesuraji jaaduɗi hen o wiide makko noon kanko mo ganduɗa ko Ali Ngouille Ndiaye wonde khalife o ƴetti tigui pellital te ngal ɗon pellital o haaldi ɗum emo ganduɗa kañum woni hono état o tigui ɗum ɗon noon o holiti wonde ko fayi arde ma ɓiɓe leydi ndi gandu holtan janggo ngal ɗon maggal de Touba kono ɗum ko noon holiti wonde ko yewti ha joni e to banggue domaine religieux manam to banggue gueɗe diine yen gandu tan de ko nokku mo ganduɗa ko baɗɗo sensible so tawi en luɓima nden ɗon helmere jayde le soleil ko addi hande nden ɗon ina wayno suuɓi ko wadde natal arde konguɗo mo ganduɗa ko professeur Moussa Seydi mo ganduɗa kam tigui ardi hono safara rafiji dabodiroji toon to hôpital mbo Fann gam haalde ko yewti ko e oɗon boros covid 19 kanko professeur Seydi noon holiti wonde yo yimɓe de mbattu hakkillaji jaara seesa oɗo saha hande o yi yimɓe hewɓe ene mbiya polgu dañama ko yewti ko e jatirgol caggal oɗon boros coronavirus wiide makko noon ɗum ɗon yaawi no fewi saabu rafi o ina wawi tigui waylade e kala saaha ina wawi hande e tellade janggo ngabba ko ɓuuri ɗum ɗon noon yimɓe jaawi tigui wilde gam Sénégal fooli oɗo rafi ɗum noon so wiide makko tan ko rentinde ɓiɓe leydi ndi yo jokku rentade e oɗon boros biteɗo covid 19 jayde libération nden ɗon ari koko arno e hanki ko ɓe gaari koko yewti ko e wargo oɗo suka debbo mo duuɓi sappo e jeenayyi tawi ko coynoɗo ene yaara e lebbi jeegom tawi noon ala barɗomo so wona yummakko on yummirade ni biteɗo Awa Diouf kañum de subaki he haalide holno wardimo ɓe koliti wonde noon ɗo adi ɗo kam ko calinoɗo tigui on ɗon tumamuyo wonde wona kanko waɗi kono tan nde namde ɗe nguli jaw koye on tuma noon o felliti haalde holno wardi on ɗon ɓiyi ko so wiide makko noon o ɗeɗugel ɗum cukalel e nder tarodde e sahande wonno e ƴewde ko yewti ko e gueɗe ɗam ɗon ndiyam ɗam fonno lotorade e nder hen noon kanko on ɗon yummiraɗo holliti wonde e jeeyi sababu noon ɗeɗudema on ɗon suka ha série fitandu ne wayno tan de ko on ɗon so wima te kadi ngol ɗon cowgol ina wayno ko gacce mawɗe wonande e ɓesgu mabɓe ɗum jeeyi sababu noon o wawno muñjiɗen gacce saabi ha o ɗeɗɗi on ɗon ha ɓuuɓi e juuɗe makko ne wawno wasde jayde stage oɗota dama ko noon tigui ɗum noon woni ko pulaar wiyata dogi bone yani e kasara en tout cas jayde stade Aissata ko ɗon tigui goddirten e oɗo subaka hande ɗum ɗon ɓe gaari ko e stade mo Liverpool ɓiɗɗo Sénégal najo hono Sadio Mané ɓe koliti wonde de to banggue e coggu makko mo ganduɗa hande o ina qima to banggue neɗɗo ɓurɗo tidde coggu ɗum noon ɓe koliti wonde noon omo tawi e 6e position wonande e jour uji windere nde ɗum jeeyi sababu noon ɓe koliti wonde de kanko Sadio Mané o heedi yesso mo ganduɗa ko Lionel Messi ɓe kolliti noon wonde coggu makko de ina tolno e oɗo saha hande e capanɗe jeettiɗiɗi piccal jeegom milliard e copreje CFA ene heedi yesso makko noon ko wayno Kylian Mbappé omo ganduɗa ko Neymar kañumen kam ɓuuri hande tidde
yidde e nder planète foot to banggue windere nde goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko alhaali mbayña caɗele mawɗe ɗe o heeɓi oɗo saha hannde toon to ren o suwa fettude kono kadi yidde makko ko yaade kono tan de ala hen ko gasi taw goɗɗum ko tawete hen ne wayno ko toon to Naples alhaali Kalidou Koulibaly omo ganduɗa noon ko hoorejo on ɗon club holiti wonde de ko waɗi erreur mawɗo so wasde yeeyde omo ganduɗa ko Kalidou Koulibaly e nder hen noon ɓeɓe ganduɗa ko Manchester City kañumen kam mbaɗi ko wiyete ko hono ultimatum wonande kay on ɗon club so wiide wonda ñande 15 lewru septembre so tawi Kalidou Koulibaly arani toon ne wayno koɓe accitoɓe ɗum ha laaɓa ceer ɗum woni ko jandeji leydi Sénégal Aissata Piindi dawri e oɗo subaka hande noon tigui Amadou gaɗene banggal gongal woni banggue fait divers walla gueɗe rendo noon hande yeehi ko tan e ɓeɓe gandani mbawi wiyede ko maître chanteur en ɓe ganduɗa ete Amadou mbatta ko wayno chantage e dow rewɓe walla e dow yimɓe oɗo ɓiɗɗo gorko noon mataw ko ɗanni yenke walla mbiyen modou kanko noon mataw tan ko sukaɓe rewɓe o waɗata chantage ɓeɗon sukaɓe rewɓe noon mataw andodirta e mabɓe ko guila Facebook so andodiri e mabɓe o waɗa feere no heɓiri numéro mabɓe ɓe gara ɗo ɗo ganda kam ɗum woni WhatsApp ɓe mbatta yewtude toon ha o tottaɓe rendez-vous e ko wayno auberge walla mbiyen hôtel soɓe kawri toon ko ndeno ƴettata photoje mabɓe walla photoje ganduɗa sukaɓe rewɓe ɓe ena neldatnomo ɗum o waɗa ɓe chantage gam tan heɓde ɓe Amadou e ko way noon kanko noon mataw lawol kanko e hoore makko o waɗanno sukaɓe rewɓe woni wadde ɓe piége kanko no waɗamo piége ha lawol fawe mo ko juude to ganduɗa woni diwan mo Kébémer ɗum ɗo noon Amadou hande ina ƴewtidani heewe leydi ndi saabu hayso wona oɗo tan wonɗi ganduɗa woɗɓe ɓe ganduɗa ne mbaɗe chanté ɓe ko joguiɓe worɓe Amadou ɓeɗo ko sukaɓe rewɓe ganda ko cukalon tokkoson ƴetta photoje mumen ɓalli ɓooli nelɗo ɗum gorko te ɗum ɗon wattinta ko sona addude caɗele saabu saaha rewɓe wajiɓe koye mumen ne ƴettade ɗon photoje duttina ɗum kadi internet o tigui aɗa andi Aissata ko hunde ganduɗa ina teskano e leyɗele goɗɗe emi sikki haade min fuddade en kaalino e or caméra wonde ko situation mo ganduɗa hande naati leydi ndi te mboɗo wi so ɗum naati leydi ndi ɗum jibinat caɗele wonko ganduɗa ɗum naneteno tan ko wayno nigérien ji ko wayno béninois ji ko wayno ivoirien ji en kaalino nani ɓen ɓe ganduɗa ɓe kañumenne ko wonko pandiri hen goɗɗum koto banggue hebde jawdi c'est à dire ɓe mbaɗa photo tawi ko neɗɗo boɗejo woni tubab sen belama mbiyen ɓe dokka ɗum kadi inde on ɗon tubab on to ɓe mbanma demande toon to Facebook gonon e haaldude 1 2 3 après ɓe mbanma proposé hunde ɓe kollitma wonde mboɗo joguino miñam ne foti yaade Cotonou walla ne foti yaade hono Abuja e on tuma noon o sellani ruttitima Angleterre walla France joni noon ko ponom neldudema ko foof mbo yiɗi jokkodiren min nelduma ene hen chaîne or ne hen auto 4x4 ne hen dal ganduɗa ko yimɓe cohli ko ɗum woni koɓe mbaɗata yimɓe proposé e on tuma so tawi hakkille ma ne faaɗi yajani ɓe puntuma ɓe ñaama halis ma no feewi hunde nde ganduɗa ne yaaji kono oɗo banggue oɗo gorko mo ganduɗa ko modou ko ɓuuri hen ko hawnade ko joom rewɓe ɗiɗo mo ganduɗa ko ɗanniyanke kañumne kadi woni waɗa ɗeɗo gueɗe countryiɗe kono oɗo kam fandare muɗum wona yidde heɓde halis mais ko yidde manam waddude gueɗe countryiɗe e rewɓe janamɓe walla e rewɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe woɗɓe ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa nde ene jaari wattude hakkille kono kadi ene jaari haalde rentide yimɓeɓe hande relation to banggue téléphone manam relation to banggue Facebook reɓa ha yetto WhatsApp reɓa kadi aussi ha yetto face à face yimɓe ne poti vraiment wattude hakkille no fewi ndento saabu neɗɗo ma andana wonka fotani waddude e muɗum wonka fotani haaldude e muɗum kono kadi won no poɗɗa rentorade no fewi pour banggue gurdam ma an e gurdam janggo aussi hono ɓesgu maɗa noon tigui Amadou ayi ko woni réseaux sociaux ko Amadou sen ndendinno 2 heures de temps joɗɗen eɗen kala ɗum gasata gonga ayi ko kalda joni ko woni koɓe mbiyanma min gonmi ko to joni jinmi ko hokkudema ɗum ɗo e naggam wonmo ganduɗa ne foti arde ɓe nelduma photoje ganduɗa aéroport ɓe ƴetti ɗum ko valise ɓe mbaɗa hen cheveux naturel aɗan minen rewɓe ɓe ɗo joni ko cheveux lokkita hakkillaji men ɗi ɓe mbaɗa hen or ɓe mbaɗa hen téléphone iPhone jaltuɗo fo noon battidiɗo ɓe mbaɗa hen ko tolni 2 ha 3 ɓe mbima ɗum nani ara kono Amadou Moussa mo ganduɗa a ñagaki ɗum a andana so wimo mbeɗe hokkuma
wiɗum mi hokkima an won ko hakkille jaɓani en tout cas ɗum waɗi ko mbimi nane so tawi hakkille jomum ne famɗi tan a miijaki ko heewi ne wawi daña probléme wonɓe ganda noon ɓe jahat ha ɓe jetta kalis saabu so ɓe mbiyat mbeɗeni ga komi loggiɗo gadduɗo kalis gaddowo bagasuji nani ga loggi joni noon ƴeew saɗa jogui ujunnaje capannayyi nelɗa ɗum walla ujunnaje nogas ha rutto hay ujunnaje sappo Amadou an debbo jaaha lijjita kalis nelɗa e ko ganduɗa yete wona an ñaagui wona an won ko ganduɗa yete neɗɗo hakkille muɗum ina foti joɗade ne miijo ko way noon beele ɗum ɗo ina wawi wonde walla wawa wonde goɗɗum ɗum Amadou woni rewɓe ɓe hande yoɓe ndento réseaux sociaux ji ɗi yo rewɓe ɓe ndento réseaux sociaux ji saabu kamɓe tan mbatte ɗo chantage Amadou ko kamɓe tan ɓalli moɓe hollirte e vidéo ji eko way noon te ɗum ɗon eɗen poti rentade ɗum surtout debbo sa wona ɓesɗo ka ɓesnoyowo saka noon debbo mo ganda ka ɓesɗo aɗa jogui sukaɓe yen ndento no fewi saabu hande téléphone uji to foni fo filmata lunette aji watte caméra ina filma big waɗe caméra ji filma montre Amadou ɗum ɗon fo rewɓe ɓe yo gandu ɗum ndento yen ndento saabu sen dentakine ko yuppito koye dow amen gonga e sarta ko no mbiɗani ko noon aɗa andi ko hunde ganduɗa hande ko nokku kulɓe mboɗo heewiɗe réseaux sociaux waɗi ko kelle ɗiɗi waɗi ko hello moƴƴo e hello bongo sa rewi hello moƴƴo ngo keeɓa ko moƴƴi yimɓe moƴƴuɓen toon kono sa wenciri hello bongo ngo e on tuma keeɓa aussi hello ɗo bonɓe ɓe goni et puis bonora ɗum ɗon noon eɗen gandi ko hunde ganduɗa nde no hulɓini par ce que neɗɗo ko jibinowo ko mawnowo ko jaam ummi koye ɓesgu mawgo koye gummiɗa koye galle moɗo donc wonko jomum foti rentade no fewi en tout cas yo yimɓeɓe mbattu hakkillaji no fewi gueɗe réseaux sociaux bonni ko heewi en jiiɗo image uji bonɗi en jiiɗo vidéo ji kammiɗi en jiiɗo audio ji ɗi ganduɗa ɗi ko audio ji kulɓiniɗi foof aussi jibin ɗum tan ko hon ɗeɗo gueɗe ɗe gonɗen haalde guilnaɗe noon tigui waktu o ɗo joni yoni kono haade uddude tan de balde noon e Facebook o ɓe ƴetti ko wadde photoje debbo e inde debbo tawa gorko woni caggal mum yen ndento enen foof yo Allah waɗanen jaɓe kisal ɗum wonno komin gaddanoma Revue ndu jaydeli moɗon tottude won aadi altine so Allah jaaɓi bani mon debbo Aissata Diaye wonno banum gorko Amadou Moussa heɗeno ene banggal caméra o ko Amadou Touré e Samba Diop to ko sel